télé o gandanɗa hoore ma in waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum taw a tampani. On calminama on jurama bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe PIINDI TV reɓe sukaɓe mawɓe yewta men koɗo galle aadorade e dañi ko hoɓɓe galle ko bandiraɓe men ummiɓe rewo no mbiyeten ni rewo e worgo ko gotum maayo wona kerol ene heedimi banggue ñaamo KANE HAMIDOU BABA gardiɗo yoga e landaji ɓaleɓe Luutndiiɓe to leydi Moritani nandiral waɗama ko weeɓani ko na heedi bangam nano ba Alasan Hammadi Soma lolleɗo Blas ko kamɓe goni hoɓɓe men ɗo hande PIINDI TV ɓe gummi ko rewo ɓe gari ɗo gam yinnude bandiraɓe caggal nde pamɗen won waylo ko daña ko weeɓano heewade dañede toon to leydi Moritani so état de nanodirde waɗa neɗɗo goto wona yeeso muɗum en jetti ABOU si mo tulde dubango e ha tallo wonde Ablaye Anne emo ganduɗa kañum woni hono Eliman Amadou Kane KANE HAMIDOU BABA so tawi bandiraɓe mortanaɓe kala ndendi koolimama to banggue gardigu landaji gam ƴamde lefol laamu hol peeje ɗo ndewɗon coppulle ɗo ndewɗon saabu weeɓani ha mbawɗon nandirde ko sanno ko fuɗɗi dañede nde ɗo hitande. eyyi ko adi fof Allah jarama ko yinno taw yettude télévision PIINDI yettu ɗon he ñagaɗo Allah kaden yo télévision yawru yeeso hade ko PIINDI wiya PIINDI ɓayde ko PIINDI o wiya yo uftu eyyi wonandi minen holmin mbaɗi hamin dañi komin dañi ko mbe sikki mataw ko adi foof ko yettude Allah welede Allah heddi noon min cababini wonandi minen ardiɓe landaji minen ɓaleɓe ardiɓe landaji woni komin jangguide woni komin kori e ko ɓenni ko e nder tarih Mauritanie ha tengte élection uji wiyete député walla maire uji ɓennuɗi ɗi min tawi sellanta min sona min mbaɗa feere min gon neɗɗo goto saabu leñolngol namni ɗum eɗen mbawi rennugol namni ɗum par ce que rennugo wiye wonde minen min pamani no fewi ono ele kalton kono fof gotum kono min donki yiiɗo onon jaata oɗon gondo oɗon gon neɗɗo goto on ganni amin min dani rennugon e ko haali ko donc min pelliti darade mi pelli darade ma won hande lebbi jeeɗiɗi min gonno ke disdirde hakkude amin he yewtide hakkude amin pour heeɗo fawade toɓɓe tati walla pandali tati gogo hono feere mbatten ha goɗen neɗɗo goto beɗe men diwta boomade en coyniɗen nde so tawi en boomaki kay toɓɓe ɗiɗiɓere nde hol programme kaden poɗɗen kaden yuɓɓinde mbawen hen rewde toɓɓe tataɓere nde beel en jiirot candidat walla beel en jewtidat e programme joguiɗen o plateforme noon mbeɗen jewtat e candidat ji goɗɗi kono ina wayni emin puɗi nde hirjugo hollide déjà rennugo min goni neɗɗo goto hollide leñolngol minen jaadi e banggue miijoji beele noon mbawa yuɓɓinde gueɗɗe ɓe mbawa yoltude hujjoji ɗi e on saaha ina wayni ko rennugo wiyamin e wonde ala minen mbeɗa cuɓanɗon amin candidat e nder moon jiiɗa candidat kalde candidat ji goɗɗi par ce que eɗen jogui ngal kewal eɗen jogui ngal faydagal minen parani ɗum ne kay min jiiɗi cuɓɗon candidat ɗum addanamin noon suɓade candidat wona landaji tan pelle dani yoltaki aadi nan jaadi hen helli faaɓi nan jaadi hen guila banggue diine hayde banggue aadaji e cadre uji fof ne jaadi he miijo ngo ha noon ñande jeegom ɗuɗo lewru min mbaɗi ko wiyete ko assemblée général noon ko on suɓti noon gonowo candidat ko gonga min suuɓa yum arde min suuɓa yum won candidat kono noon goto amin foof jeyaɗɓe he landaji hen jeeyakni e landaji wawno suuɓe ten handuno henne kay mataw ko alay saago yimɓe so gondi woda a gardiɗo ko min Allah ardini a jarama gartan koye ba Alasan Hammadi Soma Blas ene heewi dente men so ndendi wondirde ene weeɓani moni kala yiiɗi ko lañde tekkina banggue muɗum onon nde ɗum yonti nde mone moon kala yejjiɗo hoore mum cuɓiɗonmo walla ko wawnede weede cuɓuɗe o walla on taw gandal makko e humpina makko no yoni woni haqqille makko daƴƴo ha mbawɗon ardindemo. Alhamdulillah rabbil alamina Seydi Diop PIINDI TV mi yetti ɗum mi jaari ɗum min komi militant mon somi wawi wiide par ce que komi abonné fedde nde guila nde sosa tan beltima hen no feewi mi miijonoki Allah ina hokka kam oɗo fartange mi ara joni joni tan mi joddo e mon min noon ko gardumi ɗo hande KANE HAMIDOU BABA ko ina jogani kam
signification goɗɗo mbiɗon télé o wiyete ko PIINDI TV minenne komin liggoto ko Moritani fiindi heddi tan ko soñede fiindi alhamdulillah rabbil alamin rewo fiindi worgo ga enne soñama ni déjà fiindi ha soñama minenne toon fiindi koye lawol min goni pour soñde donc jetteten ko Allah no Haamiidu Baba wiri ni ko on sabbin ɗum fof ko sabbin kone kadi belaɗo mettaɗo ko ɗum woni ko onata wallahi ko mbiɗa ko ina wayno ko gueɗe ɗe ɗiɗi fof Haamiidu Baba jaabimani nde muusi ko yara heewi tampere heewi caɓɓitali keewi min mbi bandiraɓe garen jottoɗen jewtiden ƴeewen nde min jooɗi min jewtidi koko mbiɗa ko min mbi ko probléme ego rewi en goto kala ina yiiɗi tekkinde banggue mum goto kala ina yiiɗi fodde bajjo e mum ɗum ɗon sen continue noon wawata moƴƴude ɗum noon gare guitten egoji ɗi joƴƴinen ɗi to goo ko ɗum min mbi ko ndeɗo tobbere saabi eɗen donki hawrude ɗum woni goto amen kala haɓɓi ko woni e nder mum ko haɓɓi personnalité mum maw mum yiitikinare mum haɓɓi ha ɓiici werli to ari wonti neɗɗo kesso par ce que ɗum ɗo komin mbaɗi ɗo joni ko mi haalino ɗum hanki wonto kalnomi ɗum hanki fuɗɗi guila 58 in ronka yomin keɓ ɗum ɗo donc ɗum ɗo joni goo ko ɗum ɗon minen ɓe jiiɗa ɓe pop kadi noon fali force min mbaɗa ɗum nde wonno ɓe min ƴañiɓe leñol ngol kañum foof haali konngol gotol wi ko onon defi on ndentani ko onon defi on ganni amen min mbi ɗum noon hankadi fof min nden ɗiɗi kadi koko mbiɗa ko surtout noon pour suɓade holgonoyo mawɗo leydi suɓete ko teeyɗo suɓete ko teeyɗo jaam yamo bawɗo haaldude yimɓe fof mo finnata hay sa wi ɗum ko ɓuuri musde deeƴa taw ala ko wiyata on ɗon koye qualité ji ɓurɗi bawɗo heɗade oya surtout ka bawɗo heɗade mo haɓata o alhamdulillah rabbil alamina on ɗon qualité omo jogui ɗum qualité ji goɗɗi ɗi pop ko subsidiaire tubakoɓe mbiyata c'est secondaire ko fate gandal mum par ce que mawɗo leydi wawi wasde andude mais saɗa jogui conseil ji anduɓe tan an ɓurata moƴƴude mawɓe fof oui a yawtat donc kadi ƴeewa kadi ko fati e solvabilité par ce que ɗum ɗo maire mahani hoore de ala maire mahani hoore ɗum ɗo kam ko famɗi fof ya taw kam neɗɗo wawa jogidade fof Donald Trump président Amérique milliardaire sono wona par ce que mo jogui milliard uji tan waɗi ala heddiɓe américain heddiɓe fof tous les républicains goto kala waɗi hen junggo mum goto kala waɗi hen junggo mum donc mais hade wadde hen junggo mum yatawa an won ko pawɗa taw e tabal e tasa donc ɗum ɗonne kadi nde ƴeewa tawa alhamdulillah rabbil alamina wonko ɓuuri bandiraɓe heddiɓe min de kam alhamdulillah rabbil alamina mi hersani weddi ɗum wonko ɓuuri kam donc mbimi nden ɗon toɓɓere kadi ina wayno hubtidini ɗum ina wawi o suuɓe ko ɗum waɗi e bien sûr gandal ngal kam mine hen jaaɗo kam janggi université ji France ko tubakoɓe mbiyata université prestigieuse ha heɓa hen doctorat mum ha heɓa doctorat mum ga DA mum ga e on ɗon hankkadi sa ƴeewi président uji ɗi Afrique joguiɓe ɗin ɗon diplôme aji ina limode ina limo hewani ina limo e junggo woto peɗeli junggo woto donc ɗum ɗo tan ɗum ɗo woni ko ina jeeya e ko puusi amen hakkude amin minen ɓe mamin gon sappo e ko fawi par ce que président uji parti ji ne hen président uji pelle association société civile ine hen personnalité religieuse ine hen personnalité indépendante ine hen ɓen ɗon pop goto kala ina mbawno ina wawno candidat ummo e mumen e sa yi min cuɓɓimamum noon c'est que alhamdulillah rabbil alamin minen foof emin kawri e ɗum ɗon e min mbiyamo noon yo jogoro jaam yo jogoro jaam yo jogoro jaam amin a jarama Alasan Hamadou Sow balas woni ba Alasan beles e mbaɗa kono mbiɗa komi gañima ni beles ko gañde blessé ɗo ko balas ɗo wadde Blas kan Haamiidu Baba Moritani taskama ɗiɗo munaji e jawtuɗi hayli taccinde yimɓe hadde yimɓe jeeyde leydi hadde men kayitaji ene jaali no feewi ha hebde kayit natti webde no feewi hol peeje gumande ɗon wallude bandiraɓe saabu mo ala kayit wawa suɓade mo suɓaki wawa jingande mo yiiɗi o hol peeje lelnata ɗum
eyi in geddiɗin goodi heen geɗal ko hadamin laamade geɗal ngal somin laamima sum faami namdal ma ngal hadde neɗɗo laamade ina wawi aybinde laamu so tawi laamu waɗani foti ko wadde te min mbaɗi ɗum ne kay min kaalide laamu min ñuumbima min wayni ñuumbi min kaali dow fonde haalede dow ne kay te minen cembini kaden pelli daniɗo yoltotaki aade dari nden ɗon darde ɓeɗo yimɓe keeɓa kayitaji men ɗum ɗon nen wonko waɗa wonko ɓosi hen wonko diri kono ha joni wonko heddi wonko manki heddi kono noon min jogui hen jorto moƴƴo so kala rokkemi komin jilto ko ɓe sikki tan wona caɗele kayitaji haalte goɗɗum kay wata haalte ko wona caɗele kayitaji wonani anno ko Mauritanaɓe ɓe oga bange ummade dagana ha jettuɗa bakkel ko ujunaji wonnoɓe o artaɓe ga en woodi haaldaɓe jabti dutti beele dañi ko jinno walla ala ngal namnol ko kamɓe jaɓoto heddiɓe ga ɓe ina gondi e won caɗele hattante banggue kayitaji beele wonɓe ga ɓe oɗon jogui hande koyete ko famamuye wonde ɓe keeɓi kayitaji kamɓe rankoɓe wonɓe ga ɓe tawa janggo so tawi dawol woto yon te mbawi wonde oui ko fati e rawankoɓe wonɓe gaaɓe e koɓe ɗiɗo ko won gadduɗo hoore mum tan e welema mum ari gaye nan ga jooɗi ko ɗo liggoto walla ko ɗo enne waɗata adunum ɓen ɗon mbiɗa yanana tawat keeɓi kayitaji mumen ina waɗi noon kadi rewankoɓe gornam addanoɓe fale force diwa e leydi mumen ɓen kam sikki ala mbiɗa yanana ngala kayitaji ɓen ɗon noon ɓuuri himmude ɓen ɗon ko dialogue waɗama rawane Mauritanie emin kaala haala wona yimɓeɓe foof noon gari mais yaaɓe toon ha tawtoraɓe emin kaali hen haala caɗele Mauritanie foof min ina jeeya e ko nawno kam e ko tiiɗe am no feewi ko haalde haala taccinaɓe wona taccinaɓe ɓe tan mais waraɓe les événements de 1989 taccinaɓe jawɗele moen tetta galleji moen tetta guese moen tetta ko ɗum woni komin noddirta toon passif humanitaire laamu ngu yehino ha wi passif humanitaire guila président Aziz yeehi kahayɗi juuli mayɓe e woodi addaɓe seeɗa e taccinanoɓe hankkadi laamu ngu e wonduɓe mum foof jeyina ha ene mbiya gasi passif ñawande selli koye dialogue o ɗum ɗon ine jeeya e ko wasini kam nimsidde yaade on ɗon dialogue ɗe jaami dialogue mi haɓa ha tiiɗi ha muusi ha alhamdulillah rabbil alamina e dalillaji ŋerɗi nde wonno min o horam ni mbiɗa jeeya e ɓen ɗon toñaɓe e dalillaji ŋerɗi ha laamu ngu jaaɓi tigui ko gonga ɗum ñawande nde décret sellani donc il faut parachever le règlement du passif humanitaire yo jokkite wonko manquer wonko fuɗɗi sono wonko manque ɗum ɗon nanay accord politique ko il faut parachever le règlement du passif humanitaire donc joni ɓen ɗon kam mbiɗi yanana minen kam somin laamima so momin toɗɗi o laamima ɓen ɗon kam ko ina jeeya e ko addotoɓe toppitede mari ne garta e leyɗele mum e kadi probléme o yewtide ko probléme national yewtide e ɓiɓɓe Mauritanie fof ƴeewe holno safrirto holno guese mabɓe noɓe keɓtirta guese mabɓe holno ɓe keɓtirta ɗum ɗon noon hankkadi wonti probléme national natti wonde probléme Haamiidu Baba tan natti wonde probléme am tan natti wonde hay probléme wonduɓe amen tan yaaduɓe amen e oɗo coalition mais ko probléme national tawde min jiiɗi ko somin gari min gadda jaam e leydi ndi jaam o duumo komin noddat yimɓeɓe foof wonduɓe amen ɓe gondani amen foof min jewtida ha goto amen kala fammina gonɗo on ko woni gonga ko gonga o waɗe kono noon kadi min jogori laamirade min laamirto tan koye gonga a faami donc joni en tout cas Mauritanie naɓe wonɓe gaɓe kam joguiɓe kayitaji président Haamiidu Baba haali ɗum e yooɓe tinno ko 24 avril nduɗo ha 16 mai soɓe jeeyi ambassade Mauritanie ɓe gaddat carte mabɓe d'identité tan ɓe bindito ɗum ko joguiɓe carte d'identité ji ɓe jahat tan ɓe gadda carte d'identité ɓe bindito soɓe binditiɓe inde mabɓe mbaɗe liste ñande woto yonti ɓe jaaha ambassade Sénégal ambassade Mauritanie gonɗo Dakar o ɓe gotoya 24 avril ha 16 24 avril ha 16 mai ko winditade e registre à vocation électorale ravel on ɗon liste woni jaltinteɗo ko ɓen ɗon mbawata wotoyde janggo so indema ala on liste a wawata wodde ɗum noon hara nde fuɗɗori ko ɗon joom carte d'identité foof yo dok hakkude 24 avril nduɗo ɗo e balɗe ɗiɗi walla tati e 16 mai yaha ambassade Mauritanie windito so yiiɗi wotoyde ko Mauritanie yo yaha Mauritanie windito to yiiɗi wodde ɗo winditoyo ɗon ɗum ɗon
ballal ngal ko ɗon fuɗɗorto ko ɗon tan yaware nde fuɗɗorte momtede a wawa yaade ceerno Diop aɗa wañoya taw aɗa woppi fetel ma galle walla yaad jogui fetel mo ala kure ɗum ko a hebbintu dille tan donc ɗum ɗon heddiɓe noon inchallah rabbi minen de somin laamima so Kane Hamidou Baba laamima wallahi taccinoɓe ɓe pop taccinonoɓe fof taccina koye fenade ɓiɓe Mauritanie mi ɓe gartat ko yaawi so Allah jaaɓi probléme aji mabɓe kadi réglé no foti réglirede ni inchallah Mauritanie ina wawi ɗum ina wawi réglude ko ɓuuri ɗum ko laamiɓe ɓe tan calli ha joni a jarama Kane Hamidou Baba wonno goƴe ko gueɗe ɗiɗi dental toon to leydi Mauritanie dental de sifaji ɗiɗi waɗi ko goƴe ɓaleɓe ɓe ganduɗa ina mbawi taw jadata koye woɗeɓe node ɓaleɓe heɗɓe banggue beele dental mon ngal na waɗi ɓaleɓe tawi ko safalɓe yaaduɓe mon ɓe nden ɗon caɗele beele ne waɗi leƴƴi goɗɗi ko no sakulleɓe lohotoɓe jol fof e ko nandi hen famɓe ko pamɗon ɓe beele kamɓe kala ɓe coome dental mon eyyi sikkela dental ngal ina waɗi haalpulaar en ina waɗi sarkulleɓe ina waɗi jolfuɓe ɗum ɗo ɓeeɗo ɓuri hen labtude nder dental ngal ɗum firtani safalɓe ɓaleɓe kañum kal ngala hen ɗum firtani minen diwta safalɓe ɓaleɓe nani nder landaji ɗi hay waɗeɓe nani nder landaji ɗi min jogui ɗi ɗum firti ɓen kam min jaadi he komin mbaɗi ko heddo noon keewal ngal kam keewal ɓaleɓe ɗum woni ko labti ko min uddi juuɗam min mbaɗani tan coalition ha tin ɗum tan he haalpulaar en jolfuɓe sarkuleɓe kono noon hunde alay saago woɗoɗo ɓuuɗi alay saago woɗoɗo fuɗɗi donc min mbaɗi ɗum ɗon en te minen noddiɓe min berti juuɗamin goto foof ene jogui ndimmoɓe arde hen saabu koen programme min jogui o wona programme tan pour ɓaleɓe gonga ɓaleɓe ko toñaɓe kiɓe toñague julman min jogui gueɗe kertiɗe ɗum ɗo alay saago ɗum safre alay saago ɗen ñawande cafre kono noon programme o programme Mauritanie foof wadna donc kamɓe foof ɓe dodda hen e nder dumono dabba ɓennuɗo dawi dabɓe ɓennuɗe minen min gonno ke ko wiyete ko kaden forum noon so ƴeewam forum national pour la démocratie et l'unité on forum landaji safat ɓurno ni hen hewde donc min coccidire ɓen min liggodo e ɓen ha joni kaden min kalda min jewtide min coccidir saabu to minen gandi ha feere wooti kalteɗi e koye men so deuxiéme tour waɗi alay saago wooda haalduɓe moƴƴi noon yimɓe kalda guillaw ha deuxiéme tour ni wadde donc ɗum minen mbaɗa ɗum ɗon ni sawat woɓɓe mamin jewtide mumen mamin kalde mumen woni faɗoɓe amin Nouakchott guiltini min mbaɗi ɗum hante coalition o tiiɗi e mbi ko laboude kamɓene wo ɓuddita yewtere ina gasi ɓe gar kamɓene ɓeyde kaden coalition mbaɗa ɗo ina mbaɗa ɗum renforcé kono noon min mbiyata juuɗe amin te ɓiɓe Mauritanie foof na wonno caɗele to banggue Mauritanie kul hulli to banggue dawgol en ko mbiyanno go ko anduɓe hewɓe jaltinama jeehi won hen waɓe won hen jaltinaɓe jeehi hen namdal ko beele jangguɓe hono monen nan toon wawɓe janggo ɗowde laamu janta e moon gueɗal keddigal ngal ƴamde lefol laamu namni ko ngaalu hande hewɓe ɓowama ha laaɓi ngaalu ittama e juuɗe mumen tataɓal ngal ko neɗɗo joguiɗo yimɓe caggal mum kaalo yimɓe jaaɓa ina moƴƴi e landa dawgol sahaɓe mbima joguiɓe ɗum ɓe elle ko sodaɓe hande ha janta tan koye parti laamu ngu ɗeɗo namde tati gonɗe yesso men holno mbawɗo ɗum jaɓorade même jaabe hen namdal gandal ngal ina gasa Blas jokkiti namde heddiɗe banggue kaduji meɗen heddi hande kaduji haali beele ina heddi kaduji hande janggoɓe awdi no woodi ina heddi awdi no woodi heddi kaduji janggoɓe kono noon gosrade serta he lawde sikkala e nder programme min jogui o aɗani sa ƴetti ko wayno wiyete ko jangguingol walla biyete ko walni affaire safar on santé sa waɗi programme jangguingol walla programme santé sa yiiɗi ɗum woftu sa yiiɗi donc jogo ɗum gartam ɗam beel padakine won duuɓi sappo mbawa yiide gartam ɗam o noon te mbiya wonde ha ɓuuɓo ɗini key ɗum so tawi programme min keeɓi laam programme min jogoto wadde min jogoto noddude diaspora o par ce que jangguɓe nani nder aduna o nani nder diaspora ɓen mami nodduɓe pooɗaɓe gaari ballit ko watte ko yaate ko guila noon programme biteɗo gabbitiɗe affaire jangdele ɗe ha noon he programme kadi gabbitiɗe affaire santé he gueɗe goɗɗi par ce que mon leydi soko woni leydi soko tawi sa liimi gueɗe temedere ñamata hen capanɗe jeeɗiɗi caggal leydi ummoto mbe sikki ndi ɗon leydi wonko manquera ha no fewi ndi ɗon leydi ala sécurité donc ɗum firti tan ko woni ko toon awdi nan toon ma hutore kono noon kadi mamin jaa jiggoyade he diaspora gonɗo he nder cariɗo he nder duyde adunde e te minen jakonde kay si mbaɗama erang mami gar wallude leydi mabɓe par ce que des patriotes hewɓe mabɓe
mataw ko forçaɓe tan jalti leydi men kono jiɗani ni yaltude ɓe noon foof ma dañ également fartague hon garta leydi mum ligguno ɓesgu ngu ligguno rendo ko aja noon Blas ceerno Diop Mauritanie won réalité sociopolitique gonɗo toon mo wona toon fof wawa famde a namnima nde min mbaɗi dental ngal est ce que ɓaleɓe fofin hen est ce que leƴƴi fofin hen ko adi fof taw ganda ɗum ɗo joni ko addi caru hakkude ɗiɗo leƴƴi wona hanki tan fuɗɗi fuɗɗima joni ma won duuɓi 60 ɗum noon ko woodi duuɓi 60 wona e ñalawma goto tan mbawata wiide aɗa ko helno ina heli duuɓi aɗa ɓassa ɗum tan ñalawma goto wono min mbi ɗum noon yomin duttito e réalité sociopolitique Mauritanie ina waɗi tan ɓaleɓe hono haalpulareɓe jolfuɓe e sonikoɓe ɓe ko ɓaleɓe e ɓalli mumen no mbayi ɓaleɓe e pinal mumen no wayi ina waɗi hardaneɓe ina waɗi safalɓe woɗeɓe donc ɗiɗo groupe aji tati ina Mauritanie safalɓe woɗeɓe hardaneɓe e ɓaleɓe hardaneɓe ɓe noon hay sinno ko ɓaleɓe ɓalli culture mabɓe o ɗemgal mabɓe ngal e ɓeya nandi ko ɗum waɗi noon min mbi somin jiiɗi ɗum feewa gila adana yomin jaaru par étape yomin ƴettu taw enne renduɓe culture ɓe nanduɓe culture e nanduɓe ɓalli ɓe hono jolfuɓe sarkule ɓaleɓe e halpulareɓe yo nentu taw ha jewtida ha pamodira ha jaggodira weeɓani nde wonno halpulareɓe hono nder mumen ina heewi pecce kewɗe jolfuɓe ɓuri kadi heewde cikkannoomi koto jolfuɓe ala jolfuɓe ina waɗi ni hay jolfuɓe funnaange rooso e jolfuɓe hirnaange rooso même dirta hay leɗɗe sarkulleeɓe ɓuri bonde kadi ɗum ɗon taw ko ma ɗum ɗon taw renndine haa timma ndeen noon huccitee to hardaneeɓe ɓee huccitee to ɓee so wonaa ɗum so a yehii a tiiɗaani to e mo njaaɗaa fof teddintaama toppittaako ko ɗum minen wonaa racisme par ce que min mbiɗa woni convaincu ko combat o il faut le décommunautariser woto won combat leñol yo yañi ko combat patrie ko combat Mauritanie fof mais non il y a des étapes oɗo étape emin cikki adan ko sobule waɗanno yimɓe fof ndendanno ronka yaade joni oɗo noon Allah walli kam min jeeyi hamin keeɓi ko meeɗani heɓede eyyi donc ɗum ɗon nan ɗon so Allah jaaɓi min kannata ɗum e amen tan so min kanni ɗum e amen ko safrirde ñaw par ñaw ɓurgu bonde par ce que taw ko racisme minen min mbawa safrirde racisme par racisme taw ko anti communautarisme min mbawa safrirde ɗum communautarisme a faami donc minen kucce noon ko nafata walla minen ko leydi ndi pop min miijoto ala mo min jejjitta hen ala mo min jogori welsidade hen ɗum ɗon ko fate e ngal ɗon namdal namdal ɗiɗaɓal ngal c'était quoi encore cinnuma noon mbaɗa andi waajo musidɗo wi sawo gasi kono ko to banggue yimɓe men joguiɓe électorat men ganduɗa ko hewɓe soodede ñanta e eyyi ɗum ɗon voilà mi faami bandiraɓe men wonduɓe ɓe gondani ɓe peccani miijoya men nde wonno ko hulɓe ina gonde laamu minen ɓe min mawnini koye amen min mbi gornam emin jurmiɓe koɓe belaka saɗa woni aɗa jogui won ngalu kewgu aɗa andi kadi no keɓirɗa ngudi wona no rewani lawol on ɗon enne a suusa a wawa suusde laamu donc emin paami ɗum emin jaɓanaɓe gantu so noon emin mbiyaɓe tanne kadi e yoɓe tinno ɓe miijo ngunɗon ngalu so walla ngunɗon ngalu so jaam heɓaka e leydi ndi so deeƴo heɓaka leydi ndi belda heɓaka leydi ndi ɗum ɗon fof ɓe perdat ɗum kadi ɓe perda ko ɓuri ngalu ko ndimagu mabɓe neddankagal mabɓe ɗum ɗon kadi ɓuronde important Blas a jarama golle ma jooɗi peewi sawo gasi ala noon Kane Hamidou Baba gadnaɗo dental an woni jomajo dental ngal mboɗo heewi wiide so jamoyoɓe jeehi jomajo ari ko woni wisama gay teppama hirsama juɗama tufama yarama simmama durtama won paɗɗoɗo jomajo kono gadda fof namto ko jomajo saabi ko a woni jomajo o an uddata ñalawma ɗo e PIINDI TV eyi Allah jarama on jarama ko yidde tan yettude bandiraɓe hettoɓe PIINDI TV yettude bandiraɓe mamin Mauritanaɓe wonɓe ɗo hen e nder Sénégal ko hirjindeɓe aussi yiiɓe tindiɓe daro he woteji garoji ɗi saabu to neɗɗo wawi wonde ɗo enne Sénégal woto ne wawi yaade Mauritanie wotoyi wulanko jaam noon woppitake goto jibinta ko basa yiɓete o tinar tan heddi ko
ina wayno jeyaɓe goto fof ne jeeya heew ina jogui wuuro mum gonɗo ɗo ina jogui wuuro mum to banggue Moritani gonɗo Moritani jogui wuuro mum banggue Moritani o noon min ñaagui tan goto fof yo wi tan minen de sumen kawgu sine waɗe nen min kam jogorani ha weede e nder wuuro amin ɗum fit goto fof yo darde lang wat feere en tout cas haw e nder wuuro mum gaño e nder wuuro mum ko kañum jeeyi soko ɗum dañama tan heddi ko hisnude tan mataw résultat ji ɗi Allah jarama on jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV bandiraɓe men rewankoɓe ɓeɗo ko jeeyaɓe Pindi TV waɗɓe abonné guila hanki ha Allah waɗi ɓe gari ɗo ɓe gona hoɓɓe koɓe hoɗɓe tana alnaɓe e leydi ndi ko KANE HAMIDOU BABA garnaɗo landaji yoɓe landaji Luutndiiɓe wondude ba Alasan Hammadi Soma Blas tawtade mo ganduɗa ko Ablaye An wondude mo ganduɗa ko kañum woni Eliman Mamadou Kane ABOU si mo tudde bango ha talla kañum duuson en to banggue caméra ji ɗi ko SAMBA DIOP wondude Ndeye Fatou Mansali e mo ganduɗa kañum woni Thiad ABOU SAMBA DIOP e solle nde ha jewte men paaɗi so jeeɗo ñaawi